بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب. عش حياة الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد بندرا بسهلا بسجليت الله يجول النبي صلى الله عليه وآله وسلم مدوسي وهرم مدوسي ونقول الله نياغو جبرا سبحانه وتعالى ودن من جم أدونا الآخرة. إن شاء الله تعالى برنامج من يته pindi gandal inchallah emin ngari pour wallindirde e mon hunde ahadithu nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam woni hadithaji nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko fate jikkuji moƴƴi. oɗon gandi nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wi ndewa namda holɗin woni jikkuji ɗi ganduɗa dey natoɓe aljanna eɓe jogo ɗum. Nela sallallahu alaihi wasallam wi gede ɗiɗi ko idi hen wi taqwallah woni hulde Allah e ɗoftade kala ko Allah yamiri e rentade kala ko haɗi. o wi goɗɗum ɗum woni holɗum husnul khulq woni moƴƴude jikkuji. nden inchallahu taala hadithaji min faati ko jikkuji. hande noon hadith amen ne haala e jikkuji ɓure gonɗe e jikkuji moƴƴi. inchallahu taala hadith momin ƴettade woni hadith jabir ibni abdillah o wi ƴette nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam. nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o wi inna min ahabbikum ilayya. o wi dey nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ɓurɓe mi yidde e yam ɓe ganduɗa ɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ne yiɗiɓe. nden aɗa andi neɗɗo no foti wadde feere no nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yiɗirta ɗum. saabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam so yiɗima Allah yiɗima. ayi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wiɓe dey kamɓe dey so tawi dey eɓe jiiɗi jomiraɗo subhanahu wa taala yoɓe jiɗma. nden noɓe jiɗirtuma woni ɓe ndewma. nelaɗo sallah sallam wi noon ɓe o ɓuuri yidde kay eɓe ganduɗa ɗey woni wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama. ɓe ganduɗa ɗey kamɓe ɓurat kam ɓattade ñelande darde ɓe ɓattoto nelaɗo sallah alih sallam. aɗani goto foof yiɗi ko yaade de nelaɗo sallah alih sallam ñelande darde. nelaɗo sallah sallam wi woni holɓen o wi ahasinukum akhlaqa woni ɓe ɓurɓe moƴƴude jikkuji e ma. allahu akbar. nden jikkuji moƴƴude no moƴƴi ɓe nelaɗo sallah sallam yiɗi ɓe goni ɓe ganduɗa ne nelaɗo sallah sallam no wonde e maɓɓe. nelaɗo sallah sallam fawi hen noon o wi noon ɓe ganduɗa noon moɗo tikkaniɓe eɓe ganduɗa eɓe goɗɗa kam ñelande darde. o wi woni holɓen o wi athartaruna woni ɓe ganduɗa ɗe koɓe hewɓe haala ɓe kaala tan hunde foof eɓe gandi to ɓe jooɗi ɓe kaala tan ko ala nafoore. o wi nawo fari hen o fawi hen wal mutashaddiquna eɓe ganduɗa ɗey eɓe sattina. sabu toɓe haala il faut ɓe jooɗna haalaji koɓe haala ko yimɓe ganda ɓe kam kaari kam no wawi kaari kam ni wayi. ayi o fawi hen wal mutafayhiqun. nde o namda qalu ya rasulallah ɓe mbi annala sallah sallam emin gandi dey tartarun emin gandi dey mutashaddiqun hay holɓen goni al mutafayhiqun. nela sallah sallam wiɓe humul mutakabbirun ɓen goni ɓe ganduɗa dey eɓe mawnikino dow yimɓe. misal to ɓe jii tan yimɓe ɓe cikka kamɓe ɓuuri yimɓe ɓe kala to foti haalede kamɓe tan foti haalde hay goto fotani haalde. ayi ɓe cikki kamɓe dey haala maɓɓe tan konngol maɓɓe tan laaɓi fawi e goonga kamɓe tan haala. eyi ha ɗum noon yeehi ha ɓe cikki kamɓe ɓuuri yimɓe fof. ya sallah sallam wi ɓe kam ɓe joddota koye yam
ñalande darnde ɓe kadi mi yiɗaɓe mboɗo tikkani Allah subhanahu wa ta'ala dandu men e tikkere nelaɗo sallllahu alayhi wa alihi wa sallam sabu maccuɗo o walla jiyaɗo Allah foti ko wadde feere no nelaɗo sallllahu alih w sallam yiɗi ɗum kadi no jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yiɗirimo e kadi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala soɗo yiɗma tawat ko a rewi e lawol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nden inchallahu taala ɗum woni darsu men hannde ñaago jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko rokka min nande e ɗoftorade kala ko feewi hen ganduɗa e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kala ko fewani hen gandude e wasde gandal e cheyɗane ñaago jomiraɗo subhanahu wa ta'ala waɗan min jaam aduna e lakara hada wa sallllahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh